oɗon ketto radio mon radio kabaruji oɗon gondi e musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall. eɗen payi joni e guure ɓurɗe himmude hono ɓurɗe fayodinde e nder leydi Guinée Bissau. Wuuro adigo ngo ko wuuro wiyetego ngo Bissau hono capital ngal. Capital o bandiraɓe jogui tan ko ujunnaje 12 e temeɗɗo joo. mbiɗen fittalu tawi ene jilli hen kadi e leƴƴi kewɗi no fewi limti oɗon gandi Guinée Bissau ko leydi tokosiri kono ko hewni leƴƴi. nde tawno oɗon gandi capital o kadi koye fongo maayo woni ɗum taki bateau ngaji mawɗi ene mbawi jofde hen. to funnague to eɗen jogui toon kadi guure ɗiɗi kimmuɗe hono wuuro Bafata ngo ganduɗa ko kañum woni deuxiéme capital hono capital ɗimmo e nder Guinée Bissau. eɗen jogui toon kadi to funnague to Gaaɓu ɗo ganduɗa ko kañum woni capital faggudu Guinée Bissau hono capital économie mabɓe o ɗum woni capital faggudu Guinée Bissau. ko toon kadi bandiraɓe woni ko nano toon pétrole kaleteɗo o e jama o hono diamante o foof de ko toon. tata ɓenguel ko to henne to banggue nano ene tawe toon guuɗe kimmuɗe ko wayno Kansungu e Kachew e Bissora e Buula e Farine. toon to Farine ene daño toon kadi ko wiyete ko phosphate. to banggue ñaamo ene tawe toon kadi mbiɗen hono Suul ene tawe toon guure kadi kimmuɗe ko wayno Boubaki. toon ko e dulle goni ko e iliyaji hono Jaziraji. mbiɗen Boubaki Bulama e Bouba Katiyo Iccitoli. mbiɗen Guinée Bissau kanum foof e famdude to banggal leydi e to famdude yimɓe ni e hoore mum nde tawno ha hande Guinée Bissau yonani taw 2 millions hono 12 millions bani adama yonani taw kayri foof noon e famdude kamɓe foof e famdude kadi limore yimɓeɓe. kono tan pamon bandiraɓe leƴƴi kewɗi no fewi ene e nder mayri. saabu ko laabi hen e ko selli hen ko winda faama ko jiiɗa tan e ko gandanɗa hoorema koko muma jaɓaka haalede. bandiraɓe ene e mayri 25 leñol. e nder leydi ndi fulɓe jasani e mayri ɓe pamɗani e mayri. so arti kay mbiɗen ko limde mbiyen leñol kala no foti ko won ɗon nden bandiraɓe ko fulɓe ɓuuri hewde e leydi ndi. kono ɗon gandi noon recensement hono recensiamentu kadi hono bindal kadi no ngal waɗede ngal ha ko ɓooyani ko hande Allah hoddirani en waɗi hono musidɗo meɗen
Mamoudou Diawo woni ko kanko woni directeur INEP o ɗo ngannduɗaa ko ɗon woni wittirde mawnde nde ko kanko ittide fenaande nde ɓe mbaɗno ɗon wonde ko balantoɓe ɓuri heewde ko sabobinno ɗum ɓe ƴettuno ɓe mbi fulɓe ɓe ko sertuɓe ɓeɗo ko fulɓe rimɓe ɓe ko fulɓe jiyaɓe ɓe mbi ɓe yeto ko fuuta fula ɗum woni fulɓe fuuta ɓe mbi ɓe ko bowinka bandiraɓe ɓe pecciri ni fulɓe ɓe e on saaha fulɓe loyi ɓe mbi ko balanto ɓuri heewde kono caggarde docteur Mamoudou Diawo o waɗama ɗon o woni directeur INEP no ngannduɗaa ko ɗon tan ɗon woni wittirde mawnde e leydi ndi o waɗi deftere makko wiyetende a expérience da norte de Guinée ɗo o namdi yimɓe ɓe o wi omo namdiɓe so wiyama fulɓe ko ene woodi fulɓe rimɓe fulɓe ɓe ndimɗani ene woodi bowenka ene woodi fuuta fule o namdima so tawi ɗeɗo pecce hen gueɗel kala ene jogui ɗemgal mum certugal e ɗemgal ngala sikki ala jabawol ngol wiyata ko ala so wiyama ala noon nden o wi bandiraɓe tedduɓe ɓe foof no ɓe potirno ko leñol goto ngol won ɗon ko pullo tan won ɗon gila nden ha hande ala foof yeddodiroɓe wonde ko fulɓe ɓuuri hewde e leydi ndi hande nde fodde 30 e joyo e nder temedere kala bandiraɓe tedduɓe ko pullo ɗon hen neɗɗo Guinée Bissau kono tan koɓe mbindi ko mbiyaten ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɓe mbi kamɓe laamu ngu ɓe goppi ɗon henne ko 25 e nder temedere kala ko pullo kono hayso ɗum de ko fulɓe ɓe ɓuri hewde sen garti noon holno julɓe ɓe goniri ɗon henne nder Guinée Bissau kono haalatul muslimina wa awdaihim fi Guinea Bissau الإسلام هو الدين السائد في غينيا بيساو حيث يشكلون 40% من المواطنين ويبلغ عددهم 800 ألف مسلم بينما يبلغ عدد كافة سكان البلد نحو 1.04 مليون نسمة مما يجعل المسلمين من أتباع أكبر دين في البلاد mbiɗen ko julɓe ɓe l'islam o eɗen gandi e nder Guinée Bissau kamɓe julɓe ɓe eɓe kotta 40 e nder temedere kala sa limi yimɓe temedere 40 kala ko julɗo ko ɗo taki ɓe ɓurde hewde kadi e dendagal heddiɓe saabu heddiɓe ɓe diinaji keddiɗi ɗi hay diine goto mo dañata mo yiwata toon daña taw ene jogui ni 20 e nder temedere kala ko ɗum saabi eɗen jogui 160 julɗo e nder leydi Guinée Bissau e dow million goto e 400 o eɗen jogui toon 600 julɗo e nder mbiɗen e nder Guinée Bissau kono eɗen gandi tan leydi ndi dañi caɗele no feewi e nder laamuɗi maɓɓe guila e kuditaji hay ko nandi hen eɗen gandi e nder juin
1961 1961 walla mbiya ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho mbiɗen ko ɗon woni tigi tigi ɗo ɓiɓɓe Guinée Bissau yantodirde e Cabo Verde ko ɗo tigi ɓe darni haare maɓɓe ɓe kuɓɓi jaygol gulngol hakkude maɓɓe e portugais naɓɓe mbiɗen e nogas janvier hono janeyru hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi tati woni 1973 walla mbiya 1973 ko ɗo tigi woni ko Amilcar Cabral e hoore mum mo ngannduɗaa ko kanum ardino haɓeteɓe ɓe ko ɗo tigi ɗo woni ɗo wara toon henne to Cabo Verde jaafoɗon Guinée Conakry septembre woni 1974 woni 1964 ko ɗo tigi woni ɗo Guinée Bissau dañi indépendance hono jeytare on saha adi laama ɗon ko Luis Cabral mo ngannduɗaa ko miñum Amilcar Cabral baraɗo to henne to Guinée Conakry on kanko Luis Cabral jooɗiɗo hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ñande 14 novembre e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati woni 1980 walla mbiya 1980 woni ko Nino Vera waɗimo coup d'état sorti less makko jappere nde jooɗi hen e 1994 woni 1924 mbiyen ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ko ɗo Guinée Bissau naati e landaji limtindi ɗum woni ɓe naati démocratie ɓe mbatti wotodirede adi yaadude e nino ko gorko biyeteɗo o Kumba Yala mbiɗen 2009 wona 2009 hono ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi woni ko murtere wannode toon e militaire ɓe bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe natti wonde haare nder ladde wonti haare nder capital haare nder guure ha ñande ɓe polli ninu woni ujunere yoni ñande jeeɗiɗi e mai hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi 1999 walla mbiya 1999 woni ko ɓe gitti jappere nde e junngo makko mbiɗen ɗum koye 27 novembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi woni ko Kumba Yala wawi dañade ngel ɗon kawgel ngel ɓe mbanno hakkude makko e Madame Bakay o laami leydi ndi kankone ha e hitande ujunnaji ɗiɗi ɗum woni tan hitande wotere ñande 14 septembre ujunnaji ɗiɗi e tati kono Vrissimo Korea Siabre mo ganduɗa kanum wonno hoorejo dadiɓe ɓe koɗo o folli o waɗi coup d'état o itti Kumba Yala ha hande dejere arani saabu nogas e jeetati e juillet hono minen mbiyata juillet hono juillet ujunnaji ɗiɗi e joyyi woni 2005 walla mbiya 2005 ko ɗo wonɗo Vieira gañi hono Nino gañi ɗo fof ɗo dirtuno e Madame Bakay mbiɗen ko e nogas nayyi hono juillet woni tigi tigi ko ɗo woni ɗo gañi walla mbiya ko ɗo o wujji walla ko ɗo mbiya o wawɗi doole makko o jooɗi
e 2 kadi novembre 2006 hono weera o mo toɗɗo o hono ɓurnoɗo ɓaɗade mo o hono Aristide Gomes o waɗi ɗum ko hoorejo jagorɗe leydi ndi caggal nde o itti gorko biyeteɗo Carlos Gomes Junior ñande 27 e lewru octobre e 29 lewru wiyeten ndu mars hitande ujunnaji 2 2007 walla 2007 o itti kadi Aristide Gomes o itti ɗum ɗo wanno ɗum hono hoorejo jagorde o lomtini ɗon goɗɗo e 29 février 2008 ɗum won 2008 ujunnaji 2 on saha hono dalla ka hono parti du PSGC o parti PSGC o ɓe taggi hoolare ɓe jogino e gorko biyeteɗo Martinu Ndafa hono Martinu Ndafa kaabi on saha woni 27 e juillet parti o suɓi noon wonde koyo waɗe tan yo suuɓe tan hol wawoɓe ardade leydi ndi ha saaha toɗɗaɗo bandiraɓe eɗen kadde ɗo henne nde tawno tarika ono juuti gadduɗen tan koko ɓuuri himmude e ko waɗi ɗon henne e leydi Guinée Bissau ha ɓiɓɓe leydi ndi ganda ɗum ha kadi kala mo ganduɗa ka pullo kala to mbawɗa wonde nde tawno aɗa sohli andude bandiraɓe ma fulɓe holno goniri e leyɗele mumen e nokkuji mumen arno haalde mon komo kettinɗon dande mum hono giɗo leñol giɗo wimi mbimi e wimami hono Cheikh Oumar Sall eɗen jowa ɗo kadi ha saaha goɗɗo musidɓe tedduɓe kono nanirɗon ni ko seeɗa tan ɗum woni ko hunde e tarika Guinée Bissau ɗum woni historia da Guinée Bissau woni fandare nde ko ha fulɓe ɓe e aduna o kadi anda enen ɓiɓɓe fulɓe ɓe Guinée Bissau aduna o wawa en andude wawa en hettinde ɗum woni wadde reconnaissance ɓe kettina en ɗum woni ɓe keptina en wonde enen kadi ken fulɓe timmuɓe ko en fulɓe jogiiɓe pulaagu ko en fulɓe jogiiɓe keewal ɗo ɗo leydi meɗen leydi Guinée Bissau nde wonno eɗen nganndi colonisation ɗum woni njiimandi tubakoɓe na waɗi keeri taw ko keeri cattuɗi yawtude hakkunde e fulɓe sa ƴeewi fulɓe Sénégal nde wonno ko njiimandi française ko France jimnoɓe ɓen sono kaala fulɓe ananata abada eɓe kaala fulɓe Gambie walla eɓe kaala fulɓe Guinée Bissau ɓe kaala tan ko soɓe gummima ɗon tan ɓe payata ko Mali ɓe paya Mauritanie ɓe paya Guinée Conakry e ko nandi hen ɗiɗo keeri noon ko colonisation wanno ɗum colonisation noon kadi nde wonno waɗirno ɗum ko ha ceerten wona kamɓe kadi gartata kadi ɓe guittana en ɗiɗo keeri enen guittata keeri ɗi e haqqillaji meɗen guitten keeri ɗi kamɓe ko e ɗereeli ɓe mbaɗi guitten ɗum enen e haqqillaji meɗen ganden fulɓe foof ko hunde wotere kala pullo ɗo o wawi wonde yo tin hoore makko ɗon ko o pullo o tina kadi musidɗo makko pullo gonɗo leydi wondi kadi wonde ko pullo hono makko musidɓe tedduɓe ko ɗo radio moɗon radio kabaruji kettiɗon tarika leydi Guinée Bissau tawi ardini ɗum kadi ko musidɗo moɗon pullo mbo Guinée Bissau hono Cheikh Oumar Sall ɗum noon musidɓe tedduɓe on jarama